assalamu alaikum modon bandiraɓe hettotomi wowɓe heeɗade min ɗo mbawɗo wonde ɗo mbawɗo wonnirde kala min calmini goto mon kala inde muɗum yettore muɗum bandiraɓe nem gowno warde sa kala aɗa yewa tan tan ko fate mbiɗen diine diine ɗen gandi bandiraɓe mbiɗen tan ko siftinde walla miccitinde hande noon bandiraɓe ɗen gandi ko seɓɓete lewru korko gonɗen holko foti haalede ɗen gandi ɗo henne paaɗen ɗo koye muddi korka paaɗen ɗo koye julde taske julde korka bandiraɓe ene gandi on ko foti waɗe hen on ko fotani waɗe hen holno foti yaltinirede holno fota yaltinirede ha mbawen andude foof eɗen bismi on woni mo mbiten elimam ceerno Sada Ndiaye min calminima bismillahi rrahmani rrahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqda min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ceerno Cissé salmina juurama e kadi ñaagimi dendagal winde nde fo yo allahu jaɓan korkaji jeey rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ceerno Sada mbiɗen ko sakket korka hankkani eɗen gandi ɗeɗo balɗe hankkani en ɗaminama wiyata noon nden ko korka nanara joni wiyete ko julde nanara on ko foti waɗede waɗede ko addi foof taw ko muddu korka nde tawno muddu eɗen gandi ene foti yaltinede holko yaltinte holno foti yaltinede e hol fotɓe yaltinanede alhamdulillah bismillahi rrahmani rrahim ñetti allah subahanahu wa taala balluɗen hoorde lewru korkade ha garɗen oɗo ñalawma hannde nogas jeene korka en koye farilla mo allah toɗɗino e dowmin mbaɗi ɗum alhamdulillah en jettima allah subahanahu wa taala eɗen keddiri kadi sunna e sunnaji annabi sallallahu alayhi wa sallam ko wiyete ganduɗa hajum zakatu fitre woni askal muddo hoore ɗum ɗo kadi ko hunde kadi fonno waɗede nde tawno sa waɗi ko allah ko kadi a waɗa nelaa ko fof yadata selra tan mbaɗa ko allah ko mbasa waɗde nelaa ko labbude mbaɗa ko nelaɗ men sallallah sallam kadi ganduɗa haji yamir ɗum ko yawat ɗum mbaɗa ɗum ɗon holɗum woni ganduɗa askal muddo hoore askal muddo hoore ene waɗde kala ganduɗa julɗo biyo ko julɗo ene waɗɗe mum ganduɗa haji waɗde askal yaltina askal muddo hoore ene waɗɗima an julɗo korɗo jaltina askal muddo hoore jaltina noon neɗɗo fof haysomo hoorani ene waɗɗima jaltina neɗɗo kala mo hoorani jaltina ɗum ganduɗa askal muddo hoore ne tawno ɗum ɗo ko sunna e sunnaji annabi o sallallahu alayhi wa sallam eyyi e muddu korko ma yaltine gonga holkono foti yaltine ene wiya wonde nden wiyete tan ko gawri yaltinte walla ko maaro walla ko goɗɗum walla ene waɗi goɗɗum koto foti yaltinede ko wona ɗum ɗon tan eyyi machallah kanko luure luural manggal kono galɗo luure kadi so ƴewama haqiqa tan so ƴewama ene wawi taw wona luural heddo noon yimɓe allah noon tagui yimɓe ni min mbawa tan wondi ɗo gotel nde tawno so ƴeewi diinde fuɗɗide ɓe wi kalis ne wodno eyyi ko ñamaten wodno fof ne wodno kono noon saaha zaman gonɗe joni no wano ndeni wona gotum nden kalis gonno ndeno ene wawi en wodno kono a ƴettata on kalis jaaha codira ɗum ganduɗa maaro wan jaaha codira tamoroƴ jiidani joni joni fiti nden aɗa wawi yaltinde ganduɗa ha dendaga ko ñamate ko fof jaltina taw ala basi mo tottata ko ene wawi wurde ɗum ɗon ɗum wurno nden jiida joni joni noon o saahaji mo gonɗen ko kaali ɓuuri wuurede ko maaro kono ene gandi sa yeehi hokkineɗo maaro tawde neɗal min sallallah sa owino ganduɗa ko agnuhum ani suale gaɗɗine ɓeeɗo ganduɗa haji mbete mbasa ñagoyade ɗum ɗo sa ƴeewi haqiqata gollo kongol a tawra an sa addini jiyaɗe allah ujunere walla temer joyyi o ɓurata ganduɗa ha joni yondukinaɗo wasa ganduɗa ha joni ñagoyade bandiko ɗum deke ɗo ene pourandu ɗo deke yaltini ɗo ganduɗa ha joni yaltinide kalis de ɓuuri ganduɗa ha joni moƴƴuri ɓuuri yiɗede ganduɗa yaltini ganduɗa ko wona kalis o ɓuuri yiɗede ko gonga holko foti yaltinede eyyi ko foti yaltinede ko a qimoto sen koddiri joni maaro tan hakkudeje ko wona maaro tiiɗi ko ko gawri tan maaro hakkudeje ko tan fodde kilo ji ɗiɗi e libar jaltinda kilo ji libar noon jaaha namda bidik kilo holko jarata sa andi kilo jarata ganduɗa ko ɗum jaltinda ganduɗa ha joni e haalis so wiyama joni kilo temettati mbaɗa ɗum ganduɗa temettati laaɓi ganduɗa ha joni e kilo ji e liba ko aji jarata on saaha ganduɗa ko jaltinde e haalis e ko ni ɗum yarata holde foti yaltinede nde foti yaltinede nde ko adi julde balɗe tati ko adi julde balɗe tati kono noon nde waɗɗima yaltin ɗum nde ko subaka law julde ɗe ganduɗa hande yiyama lewru janggo ene foti juulede subaka ɗum kanko hunde kangaɗa waɗɗinde sa leeri a waɗa ɗum tan andu kam an kam angaɗi ɗum fukkima a dañani ganduɗa askala mu dohoore a dañi saɗa tan e saɗa koyeɗi ganduɗa haaji aadi kono ceerno ɗo joni paamen sahaji ne wiya won tan jimmi jooɗo ha beeta tan wiya wonde lewru yiyama janggo hande ko julde so wonti a yaltinano gila nde joni on beeta o jaltinaɓe mbata jaltindako kadi ma juuloyde walla wonti hankkadi saɗa eyyi machallah kadi wonani kadi tongguiri ndiɗo mbaadi taɗa wiyama aɗa wano yaltinde ko adi julde balɗe tati walla balɗe ɗiɗi walla ɓuuri waɗɗade ganduɗa haaji ko subaka julɗo ha joni ko en goni en jiyani lewru
an jidda ko ndi yidani ko nden jidda wadde nden jidda wadde a fini subaha jama awi nangi muni men non lewru yaa a fini suba a findi hen ni yaha beere nangi yema ngara yeltindo hankadi hankadi inni wala amad binni yeltindo nden tan hankadi ala basi hankadi won ti sada won ti sada kam ko won tan muddo ala ko muddo hada sa hakko muddo tan muddo hada ko ceedo pamen o do sunna kam ko nilad al sallallahu alaihi wasallam holko saabi waddi mo Hoji sabab ganda haskal muddo hore ne hala hen wonde ko ene haframa dindangal ko joom wonno nder kor ko ñu hadi wala jeego feewani e gelbaano ni tawno kor ko école école ganda ari feewndu an neddo hen saaju neddo wonno timmani ar wa jeel ka faran jeew ar wa hal ka faran hal de won tan ñoore wil hamay ar wa wadde ganda haaju undo yaada kor ka usbaraaji joono wodo sadak pour hawa wa hafran yo ganda haaji ni e di do ganda bakuruy bakuruy ngadi e korka joni ko gok adan den heew yime min heew ko danni en kobe woni ko cagal leedi mbela ko ngaska ko be ngita ton mud horma habi baawi neldudo foto gayen be neldudo foti wala ala ko ton tan be poti mo yaltin ton ma sha Allah e askal mud hore hay do wure he wala do sin ko di murtan biida ni e asal mud hore foraani egginere faane bangodo to faraani gine faane bangodo to de ke ganda haaji harjinbe be ben sin kurdir jon cagal leedi ala karjin dun asgal muddoore fitin wa egginere faane ga kon do gonda wuri he asgal muddoore ala duro egginde fodde ken ganda haaji ni dan usina dangal usingal kono kadi seyino kadi miskine be tobur wonde e do noxfe ina waddi ma ganda egginangal askal muddo hade nona bi ton nona be huuni waddi hol fodbe hokkede muddo horde fur hokkede ko ne juuldo juuldo fur hokkede miskine juuldo miskine o ko on hokkede dum miskine non ganda miskine damangal ne yaaji miskine damangal yaaji kono ari miskine kongol arab kongol arab non ene sembi miskin wala faqir wol faqir wol miskin ko ne fular ko ne da ganda basran mo ganda odo ala ko ne ngurum nyalom ala ngudi ngurum nyalom timman ko o hokere no neddo joni jogi ngurum nyalom no hokirti ni ala jogi kan jogi ngurum nyalom ko on yeltin askal mo ala ngurum nyalom ko on dokedo kono odo ummimto eden gandi wuro mabito ko patron mawdo o danni mo arido mbele den bay okkude mo muddo horo e en selle dum baati ala wona patron wurma do ngara do ngona miskin kono hani o saha joni sen kuddiri do joni e o arido ko miskin taw non waawa yaade banko tira khaas wal hande hen do ham hande hen Allah uddir fof taw waawa yaade banko tira khaas hankal wonti miskin hakigan o ngane selle hokkede ko non tum jogi katande war yed banga tiru khalis fidi o fara hokal kan furi yeltin khalis of kan furi yeltin askal muddo hore e ko gonga furi yeltin askal muddo hore e be yeltinana ma askal muddo hore e da gandi suya mo muddo hore on fodbe hokkede on burdo handude hen hol burdo handude hen tigrigo e no regundiri wala goto foran handi hen ala en jogi burdo handude hen hol ben miskin badido nokuma don dum wonda do badido nokuma mo ganda o don biiden ni ala sulay su hirti mo tara waso wuti mi hirtara wala botay mo hira fof cede dal mo dangi o do wi he miskin no ke ne hokki hadi ganda ha joni do net mo ganda ngurna mo ko debbude tan kon debbude tan ni wotto hirto kon no debbude sen dañu cede o no en hokke e ko beedo di tan ndokete be di ndokete de bel won hen bi wonde no galli elman ko tagi ne weton e dum kadi ko sa zon binu den almami alan haydar ko miskin tan haydar ala mama adine ma remene ma woni fu wonden wi e noni ilman sawon kayim junali mi ganda hajum korka ko maslaha be kayim dany ko wurdi ngor ko maslaha ne wurdi ilman ke so andam ko ndako ilman miskin on fu fu hokked to miskin kan gon so kama do hokkam woni patron don tan ko yeltin kan asal mudo wad fata boyni jonne da ngadi temdere yimbe nan dare lawol en dokke mudduji jono kambe mudduji no biida ni beta kambe so be dañi be muddoto wala ala kambe so be dañi tan ko be kattina koy mabbe watte wadde me ko muddiande ko heddo hen sa joomu en gonen beddaaji taw kedara ko haaltego wala gonda on din so kibi tan yetta joom yetta tan yaha limina galum kon non kalni dokkeda an
mo jarrab ñu hokkam na woni potron an waddi ma ngari yaltin ngara a fotay beeto ngari a fotay beeto jona yaltini a fotay beeto ko gonga muddo a hokkama maro tan ala ko mbadda hen goddum mbelen hattalma yeede ndaya ligorda wala ala ko ko ndokoda ko tan feral ala goddum ko daal ala yeede ngara ngara ko an ñi dafa mbadira jewdi ma ñi dafa mbadira ngara ala yeede je cioda hen ko jidda sode nguur galle ma cioda hen ko botare cioda sugama ko ko mankirno ko ngari ko anji wiino ko pour hamba an jung fonno yeliade fir jono wono beddaaji be sori la be faran yeliade jung fonno wono wonde galle mum ha tawne don taw nelal wi ko ngaddi nebe mbere mbas nyaagaa ko non en ganda galleji mabbe ala sako tambe lawol hen dokkambe baade ganda galleji mabbe galleji mi ganda kaddo gonda do kodda do gono sarma woni andi an ka jelle sofo ko on hokkarma ko ne do won do gonda ko on fodda hokkudi mbele wana dum no wiyete wonde nawto eliman buri andi miskina mun de tawno be en garay mudum e alhamdulillah dum kay non alman kay almam no to almam pino fo so hen andi legal no wurdi on gandu miskina ko hande non almam ya andiron gal mu jema on no firwa andu miskina pour almam kay fe bal wonti ko alman legal wana gal mu tan jema foti wode wana wana fonno ko wonde almam ganda uddiri to ngana ala andi ko taari ma fof go fof no fini en woori to an sayi cede saari jema ro haade kaari ju cede ballen dum asal mu doore ngande nawen ton e pindina hen yimbe fof en din baadi ngandina yimbe ko awon alma awon gardir ko am fu jogal ko ngul kaana e rew ci gamma ben so jihi ngande haaji ni e pinnin ton gonga eden yaltina muddu ko gonga eden jogi muddu ma ad yaltina kono andi bande nan to tampudo kono odo nando en bel wana bando podda adat hokkade koddir mo buri takade mo bande fonda ardin en biya no wonde o regit ceno ko mbido o tan gigi bande nan to en e gindi o rando o buri tampudde e wot e gindi taw hun ganda taw ko taw e gindi biye ko e gindi won taw ene way ene ko ene usen firken yarne 45 km dum wiri e gindi wana itudo ganda no 5 wala 6 dum wana e gindi wiri ala bande nan fut ko rejma nan fut ade ko tampubi ko gonga dandin tampi a wawa neldudu ben korka ari adde itti muddorma galle modu fo itti bela wawa neldudu ben dawa wommido be elandi ko tombudo wadde nafor tombudo himmudi tombudo kadi yod e wiide wonde ne nawdo en e machallah kono e gi tan dum jun hangi dum buri 45 km an ju adura muddu tan kanda ko be gunda taw hakulo 5e 6e taw ta juro miskinabe ko be tan fodda ganda ha joni e muddare wa amma wom furbe te ko miskina be hankar ko Allah buri andul ben fido wombe rombe ko ben pour jogade ganda sharie be ron ganda haaji mbardum wana njurmo yara ko ne dal e wirini ko non pour wadirede wombe be kuddabe be ngarina be ron won fourbe be non ganda haaji ngardini miskina mun wombe rombe masal dugayen kon wiya miskina bande buri welde atade heddide godde bando non fout e ban ken nando bandagal hesaaji won bandagal julbe ko bandagal bandagal inda ken wut e do di qarabatu ganda haaji ji jiri fu geddi fu fu ko bandiragal bandiragal islam e bandiragal ganda ko kon indam gooran kon kam buri himude tan ko bandiragal o e ko diine ko islam ono fondendi o ko bandi mi siko o buri himude hokkudi e wiide wonde o daade hokkudum daade anda fin tan dokka dum daade kon kam baade fuuta bandirabe dan ganda fuuta ko ben tampi e alhamdulillah e tampi kon non kadi e tampi kon nilar sallam kanko ganda haaji nde saha zamamu o mandi ganda haaji ni fofu mandi jiidobe be jiidobe batindir mo andi jiidobe ganda wondir man jiidobe ganda bangal islam mo andi jiidobe ganda bangal jiidobe ganda ngano endam mo andi e sa yi haali ngol ko ngol su tey ganda wada no en fojun ken kiru ken koreji to wurto sen badir hon daano firma an ma woni legal ma hay gorden a hokram taw miskine nando wanden hay gor hebe miski hay gor hebe askal mu doore ko fuuta hebar nden no beedo ngone cedel jonon wiya wonde ko yen ndokku miskine be ngam auto be jelo yaati wala auto be nyaago yaati en ndokki be en tebe be nyaago doone ko serna be holko biitot hen e dum gari hatta wadde so jum wadi so yi nganda place do fori hawru dum ala basi ñagaani ala passé wala tintinde ganda haaji no musidum min dimba hardiine muddo hore tintinde musiduma fodo mudda min dimba hardiine muddo hore ka tintindam en way to kongo o jotara ko woni o jotara won be miijoro kango no on batti habuto haala ma anni yimbe jeewi jugidabe wala sappo jugidabe wala tara jugidabe hen gor ndokam heddi han nona heddibe tan woni jumu ara ficcu
départ kam e joni ko enno ko moddudo kam en paami non payen ko julde wiya julde eden paami ko nyalawmo modjo nyalawmo weltare nyalawmo gor fof yo berno mun ferto hen holko foti wadde hen holko fota wadde hen alhamdulillah julde mo kadi ganda haaji ko ko sunna kadi en joo jiyabe Allah kala ne do kilifar korno liwru korka walla walla horan sabu ganda sababu neyu e walla debbo ganda haaji fiiri julde korka so ari subaho en furi yaari ganda haaji pummirgal mbada o do sunna mbasa wonde galle tan keddoda hen jaa fu juham jamaaji en batti jamaaji hum en pumme mbasa faatrede de mojje wonde hende ko hiran wuro de laa goddum ara hen a hoori lor korka hande wiyam ko julde ya pummirgal ce nenaade yu haysinu rew fiili ben jaan tawte ganda haaji pummirgal sabaa mojje wonde hende mbere en kibe hen ni tawno ko tonre hen buure e non ne do kadi wasa yebaari o do sunna gorko kelifar hor yebo sunna wi tan yaha jeera tan haa perta ko ngardina ganda haa aduna e dumga woni hebu no mbar mi yumya jeer njaharum bi tan non ka artude kisi pastor la julde a fatara mo woni dum do ko perte mo ko wala li wurnu haa heddo sigan gor e mojjere en taw no ganda buru mujju kadi golle fo kadi ko timmoje de dum no a foran yebare amir ganda haa den o waktu hom mbeta julde dental amir ar julde dental ko gonga ñande julde nde tigirigi a joli a fummi ciagal mudum holko foti wadde eden gadi se ngay tan wiite wonde ko kiidi ko concert uji ko musicaji wala ko dum do wala en foti wonde wala fota wonde ñala mo juldo fo dewal an fodda wadde hen ciagal nde njaala e galleji njaala galleji naare en or njallo njaawa dum ko hun da baade ñi wonno ñan ko yaako ñan ko ñalam weltare karam galla galle mum sa yi ar yerno ya foran kayum ne kayum en webto hen fikal ka hay ngangu en wonno kuma iwar halaba in jaha galleji on jallo jaha on jallo jaha on jallo jaha sa ati galle mun kala mun qur'an walla arwayi woni arwayi way jangtare nganda woni azkaruji ngona hen ha ko allah haaji kono ittan dum ngal nyalam wi hande en mar concert walla en baten theater en nyalam ngando en nyalam mojo ngon bonnude e deewu allah wonno fu fikal wadi mojede adi bonanda fawri hen kono ko weltinirde fitandu mo e bidni fitan yaara ko bidni fitan ko taw huuni ganda en dabbe ganda haaji sunna taw huuni yaadunde fitan Allah huuni yaadunde sunna annabi wa sallallahu alaihi wasallam itano fitan ko bidni te ko ni heewi qur'an non hande jango qur'an heewen ni keewi alba jiyo sawt kaari on jidda ngara po kedda bidni fitan ma walla nan gallima cooda huunden an yimbe gallima har ganda dum do ron bayi wadde hen jawre gede baran to umbran bakar wala tiatu ganda moji wala jawre moji ngono yewru to on fu ganda hal on belti hen to wadan ganda misgaj ko wadan misgaj ko gonko den ngandi enen suye juldu wi te jurmu wori ko nyalawmo goto wala balditi mbele foti ko haaden ko ton wala ala en jogi tan waktu do haadata pour juldinde ha on hadum gas o duawo duawo jurmu wuli hum haqiqatan ko nyalawmo juldo walla ha baltere walla ha yonte ni jida musino fo tan ana wadum jurum wuri ko hande ma Allah walli telefon ani godi sa dañ yar no ko garen aba no telefon kaadi ar yallo ya ko on min mi yallimi afim hun wonu fat ha fon hakku no tan hadin sewi hagin sewi dum adan modon ko hagin sewi mere taw won hak gon hakku mun mere on iwa on hak iwa halab telefon wayi tudde hakko gaka ko ngal yetaki en wayi fofon ga ngata telefon wa en timmi hen en tawno sawto haqi won don jono ga ko werno ko agassi adan gaddi won hen nyaama tan kata galle ma bele ni ko ma ala sako galle di fo njetta wala ko ma noddam tan dani hoddi ba andan ni anda he gor jono hono batta e galle hoddi ma ngam ar fo galle hoddi ma fo sa fini bangi naydi fuf njahaani foto katan da tawno la kallifu llahu illa wasa foto katan da njaha galle yi ati an njoda wasa hadi wo ar galle ma awadi ko tan da ho ni tawno inni wala amal bin niyat ha sina wa yaa lengal fo gil jema do gonda jema do du njula ara fudda don saati hadma nati galla njaha galli di katan da fo saati njota da awadi ganda haa sunno ene adaaji men ene so juldu yoni suka be nyaante tan ngay wi wondo nya der wur jul nyaago ndewde le dum don dani mbeto dum non ko hen jiya e dum fo ken ngada ko adaaji be pul ha suka belto hen kadi undu on ni tawno o do mawsim won do ko mawsim julbe kada ha beedo ganda nade berdu mon
ɓeydonaade ɓeydo mum jaha nganduɗa ñaago diwdel e ganduɗa ko puɗɗo aado konko aada mo ganduɗa aada moƴƴo heddi noon sahaaji kadi waɗa kulhuli sukaɓe en jalta sahaaji dañen probléme aji ga joomum kadi en mbawi rentade kadi mbatta gujje hen e gueɗe mbaɗo noon walla so tawi tawin jogui téléphone ngaji o hefte hen dañi hen ceeɗele kewɗe aɗa kam nde wuuro ngo noon kisal nde neɗɗo wawi yiyaɗo weela yaaha arta ñalawma julde ko ñalawma weltere eɗen gandi bandiraɓe meɗen nan hen taw wona e meɗen jeeya beele eɗen mbawi invité ɓe ɓe garda ɓe mbadda e meɗen ñalawma walla alaɓe ɗumne kadi diine min jaɓani taw hoɓɓe tan en gandi jiida mum diine eɗen kodde muɗumen ala neɗɗo kam nelaɗo wi hoto ñam ñamduma sanata kulɗo allah hoto ñam ñamduma sanata kulɗo allah fiti ko kulɗo allah on tan foti ñamandema ani sa iwide poɗɗa iwide ko kulɗo allah diini en ko on poɗɗa iwide heddi noon muhula allah haqqe goto nane moon haqqe goto nan hakkude moon on haqqe heeɗe ndena ɗum kormoɗama mbasa lorde mum an julɗo ɗum waɗɗi ko an julɗo on haqqe taw ko gaynorta bandiraɓe hankkani eko waktu meɗen gassi ko gaynitami ko mbassitomi dendagal bandiraɓe en gandi o lewru korka ko école mo ganduɗa poɗɗo watteɗe haqqille no fewi tabarakallah a tenti neɗɗo julɗo sa ƴeewi aya qouran no wirini e waktu min ko gassi hankkani fiti neɗɗo tinno kala kullo allah ngol dañɗa e lewru korka ndu so ɓenni hoto fatire hol usto hen ala ɓeyɗo ganduɗa ha duumade hen mbasa yaddita hen caggal e ɗum hombro wasi dendagal neɗɗo julɗo foof seydi Ndiadji allah jarama bandiraɓe sehilaɓe musibɓe rewɓe e worɓe no paman tan ko ceerno Ndiadji ceerno men addani en mbiɗen ko lewru korka gonga allah addi en hay oɗo ñalawma yimɓeɓe foof yo jarlo jaafo gayene minen min jarli min jaafima hakke kaalo e kala to ko suudi eko feeñi ko bone meɗen fof yo allah riwtanen kala ko moƴƴi e meɗen yo allah waɗane yaa ko allah yiɗi nelaɗo allah mbiyamɓe tan guila équipe mawɗo ha e ɗum ɗo foof télévision no fotirno en mbiɓe yoɓe jarlo ɓe jaafo bandiraɓe minen min jarli min jaafima yo allah hokkan fartanke tawde resaji goɗɗi eɗen ɓeydi gustaki allah jarama o jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.